الشيطان الرجيم وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه صلاة تعرفنا بها إياه إخوة الإيمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bandiraɓe haalpulaar en mbiyewo mbimi e mbimami kala ɗo gonɗa émission moon dingaral l'islam artiɗo tabarikallahu yawtude tabarikallahu wondude e musidɗo moon almudo moon miñiraguel moon Thierno Salif Barry ɗon ñafune no feewi e lewru korko no gonɗen ndu eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala kala ko korɗen hen yo Allah jaɓanen ñaagoɗen Allah kadi tabaraka wa taala oɗo musiba woni oɗo bala oɗo nattu gonɗo e wuro ngo yo Allah ittan en nattuji ɗi lomtina ɗum celle ñaagoɗen subhanahu wa taala dendagal heddiɓe hen yo Allah yurmumen yaafo ɗumen barki Muhammadou rasulullah sallallahu alaihi wasallam nde wonno julɗo ala ko jogui sona duwaw nelaɗo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam o wi ko addu'a'u silahul mu'minun o wi ko duwawo kañum woni ñawdorgal julɗo ɗum noon tawde ko duwawo kañum woni ñawdorgal julɗo kañum woni jaasi julɗo kala ko neɗɗo dañi yo wat duwawo tabarikallah hande noon gartuɗen e yewtere men yidde yewtude seeɗa tan eko wiyete taqwallah to woni kulol Allah nde wonno hulde Allah subhanahu wa taala koko waɗɗi ibadullahi woni jiyaɗo Allah nde wonno Allah sah e hoore mum o wi ko ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah e heyma nelaɗo sallallahu alaihi wasallam arhul Allah so Allah wi noon nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o haaldata ko enen leñol nelaɗo Muhammadin ko enen Allah haaldata so Allah wi e heyma nelaɗo hul Allah firtani ko nelaɗo Muhammadin o haaldata ala o haaldata koye leñol Muhammadu sallallahu alaihi wasallam won ɗum noon goppenen haqqille kulol Allah bandiraɓe no ahlu kitabe en mbiri ɗum ni wi hulde Allah woni goppa kala ko Allah haɗi ndentoɗa kala kene addanma musiba kala kene addanma caɗele ndentoɗa ahlu kitabe en mbi ko ɗum woni kulol Allah ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun ayi kala événement ji ɗi l'islam jogui so julde so korka so hajju baytillah soko wawi wonde fof ko kulol Allah tan Allah sohli e jiya ɗum subhanahu wa taala nde wonno kala ko mbawɗa dañde sa hulani Allah tan a tooñi bandiraɓe batten haqqille e kulol Allah ɗum woni taqwallah Allah wi e heymon gomɗinɓe o wi ko amanu o wiyani kafaru so wino kafaru julɓe kaldatake nden ko hefereɓe tan jeeyi so wino ayyuhan nasu nden ko yimɓe fof jeeyi kono wi ko amanu e heymon julɓe hefereɓe gandi jeeya woodi yaltuɓe hay julɓe koye mumen jalti gandi kañumen banggue julɗo wadde kañumen Allah haaldani mumen ko nafigueɓe neɗɗo no woni julɗo tawa ko nafigue on jeyaka hen Allah wi amanu e heymon julɓe gomɗinɓe Allah kutiba alaykum siyam min Allah subhanahu wa taala mi waɗi korka woni farilla e dow mon kama kutiba alal lazina min qablikum hono mbaɗirnomi ɗum woni farilla e dendagal leƴƴi adinoɓe on nde wonno wona leñol nelaɗo Muhammadin goɗɗo tan adi holde sa nani Allah wi woni farilla dendagal leƴƴi adinoɓe on wadde firtugo leñol annabi Ibrahima walla leñol annabi Moussa aɓe koranno kono korka kaɗo e korka mabɓe kamɓe e korka ka korten ka bandiraɓe wona goto ɗum waɗi Allah wi noon la'allakum tattaqun onon leñol Muhammadou rasulullah sallallahu alaihi wasallam jinmi e korka mon ka tan mi tina e korka ka oɗon jogui ko wiyete taqwallah woni kulol Allah ayi ɗon kadi Allah wi sa yehi alquran ha hande ene holluma tan kulol Allah kañum woni foof Allah wi e he mon hirsoɓe jawdiji layyaji mumen lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum ayi Allah wi subhanahu wa taala e he mon hirsoɓe layyaji onon min so tawi jawɗele ɗe kewi ƴiƴam min anda mi wandaka so tawi tewngu ene fayi min Allah haajam ala hen saabu son kirsi ko oɗon ñamata
hay goto e men meeɗa hirsude jawdi layye mum nokki bool wi ene nawana Allah wadde Allah wi so tawi jawɗele ɗe ɗuuf heewi tew fayi min Allah mi wondaka gondami tan ko taqwallah woni mi tina nde kirsaton layaji nde on dañi ko wiyete kulol Allah bandiraɓe mbatten haqqillaji koye men ha e zamanu mo gonɗen o almameɓe men ɓe Allah waɗi ɗo e zamanuji ɗi kala ɗo ɓe daari e mine borma aɓe mbaajo holko ɓe mbiyata bandiraɓe ɓe ya ayuhannasu usikum bi taqwallah ayi e hemon bandiraɓe usikum bi taqwallah mana wiya on yon mana wasiyo on yon kulo Allah wadde firti ko kulol Allah kañum woni fof bandiraɓe goppenen haqqille no feewi kala mo hulani Allah subhanahu wa taala a tooñi sa huli Allah noon dendagal ko fonno suusdema hulata no ahlu kitabe en kalti ɗum ni sa huli Allah dendagal ko fonno suusdema hulata kono ay sa suusi Allah dendagal ko funno huldema suusete sabu a suusi jomiraɗo subhanahu wa taala Allah noon wi ya ayuha allazina amanu qu anfusikum wa ahlikum naran wa quduha annasu walhijara ya Allah wi e hemon julɓe gonɗinɓe gonɗinoɓe meɗa wasiyo on caggal nde dañɗon kulol Allah u anfusikum kulane kadi ɓesguji mon ɗi kulane koye mon kulo noon ɓesguji mon kulo noon julɓe fof holko kulon toon ɓe naran jeyge Allah tabaraka wa taala nge jiyaɗo Allah goto ndeysan hewɓe mbi ko annabi kono o wona annabi Allah noon jantimomo e alquran Allah addi simore ene wiye suratul luqman ko jiyaɗo Allah o wona annabi kono noon ko jiyaɗo Allah kewɗo martaba e Allah subhanahu wa taala ay nde Allah hoddiri o fawgi ha pawgal ngal ndeysan o ɗamtini e ngal e oɗo rafi hesko wona hen o jogori yaltude aduna o noddi ɓiyiko holko wi ya bunayya e hema ɓiyam armi wasiyo ma ɓiɗɗo ari heeɗimo o wima ya bunayya holko adi wiide ɓiɗɗo ittaqillahul Allah ayi o wiyani ɓiɗɗo ɗo gonmi ɗo cohlumi ko nawede hôpital mi safroye cohlumi ko milliard uji joguiɗa ɗi totta kam hen cohlumi ko mahanede galleji tottede autoji mbaɗa humtene haaju jam ala o noɗɗi ɓiɗɗo ha ɓiɗɗo ari o wi ɓiyam ɓiyo heɗomi ɓiɗɗo wima baba mbaɗa heeɗima o wima ɓiɗɗam mbaɗa wasiyo ma e hema ɓiyam ittaqullah hul Allah kala ko mbawɗa wadde hul Allah ɓiɗɗo wima baba somi hulani Allah holko jibinantami o wima jibinantuma ko ittaqu zulman fa inna zulmu zulumatun yawma alqiyamati bandiraɓe allahu akbar nelaɗo muhammadin sallah sallam annabi jiyaɗo Allah o konko jiyaɗo Allah o wi e hema ɓiyam luqman sa hulani Allah wasde hulde Allah nde jibanantuma ko toñangue e yeeso Allah subhanahu wa taala eyyi ɗum noon goppenen haqqillaji ganden kulol Allah tan woni foof kala ko dañɗen so en kulani Allah en tooñi annabi sallllahu alayhi wa sallam noon kañum Allah wino laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju llahi wal yawmil akhir Allah wi laqad kana lakum mi addani on darolgal ngol ganduɗa hoorema onon fof son jiiɗi fewde onon fof son jiiɗi fowade e siratal mustaqim onon fof son jiiɗi nadde aljanna janggo onon fof timtoɗe e darogal ngal hol gonɗo darogal ngal Muhammadu ibnu Abdullah rasulu bil haqqi wa sallallahu alayhi wa sallam nde wonno Allah winoma ko hanki wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazala Allah wi koye gonga min neldi Muhammadu rasulullahi koye gonga konkone o yehal ko hen o wajato gurdama ko fof haw yalta aduna sallallahu alayhi wa sallam koye gonga foye ɗum bandiraɓe holko woni gonga woni taqwallah woni kulol Allah mbattenen haqqillaji men no feewi gartiren haqqillaji men ganden neɗɗo hakkude Allah e maccuɗo mum asko ala ɗon de min jiiɗimo Allah min Allah jiiɗi naggam ala nelalah sallah sallam ɓuuri forde foof kono konko Allah ɓe jiiɗani haydara so tawi noon ko gilli Allah yiiɗi nelaɗo Muhammadin ha innirimo habibullah woni e hema giɗam kono noon Allah wi hakkude julɗo e hakkude mum e Allah asko ala ɗon woni ɗon tan ko kulɗo Allah ayi sa huuli Allah kala ɓurɗomo hulde Allah janggo yawmal qiyamati o daɗima ka wonta heftademo bandiraɓe mbattenen haqqillaji koye men kala ɓurɗomo hulde Allah o ɗaɗima ka wonta heftademo janggo yeeso Allah yawmal qiyamati kulol Allah tan woni foof hakkude julɗo e julɗo e Allah subhanahu wa taala walla hakkude julɗo e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ala ko woni ɗon sona asko sona kulol Allah sa huuli Allah tabarikallah an e nelaɓe onon poti garat sa huuli Allah
an e nelaɓe ɓe sallallahu alaihi an e nelaɓe ɓe Allah neli ɓe ko onon poti garat kono ay sa suusi Allah dendangal ko fonno hulde mo suusete ɗum noon ngappire haqqillaji koye men ganden kulol Allah woni fof kulol Allah subhanahu wa taala woni fof ay kaɗo korka ko gonɗen e nduɗo lewru ndu gonɗen wiiteno ramadanul mubaraka ko firti tan firti Allah wi ko so korka ka jinmi hen tan ko son keyɗi min Allah mi yi son ɗomdi min Allah mi yi kala ko mbawɗon wadde mi Allah mi yi kono jinmi ɓurmi yidde e yiide e golle mon komi tina on dañi kulol Allah ay an aɗa hoori nder suudu ma frigo ma nen toon walla aɗa jogui congélateur ma nen nder suudu ma dendagal ko ɓuuɓi nen toon kono sa yi sa welama guddita jara kono noon wonko ƴewata bandira aɗa watti haqqille ne so Samba yiyanima Demba yiyanima hay goto e ɓesgu galle o yiyanima won jiyowoma hol jiyowoma mo gandanɗa hoorema la yalamul ghaybu illa Allah Allah mo suuɗaki to birnini mo suuɗaki e mum o woni joom yitere mawde nde tabaraka wa taala mo ganduɗa hoorema Allah wi wala rabasin wala yabisin illa fi kitabin mubin ko hecciri waɗani e dow leydi ko hecciri waɗani leyɗele asamanu jeeɗiɗi leyɗele jeeɗiɗi so wona min Allah yiteram nde fowumi hen min Allah tabaraka wa taala o kula ñamde saabu Allah oɗon ɗum woni taqwallah bandiraɓe a tina a dañi ko wiyete taqwallah woni kulol Allah kala ko mbawɗa gollude e aduna sa dañi kulol Allah tan a dañi ko julɗo wonta heftadema bandiraɓe kadi janggo yowmal qiyamati won aroɓe janggo Allah wiye ɗumen gaare naate aljanna bila hisabin on kasbetake onon on natat aljanna ha para hasbore fuɗɗo wadde nden nelal sa sallam namdima ɓen Allah holko Allah hokki ɓeɗo oɗo garat Allah wi ɓeɗo hokkiɓe oɗo garat koɓe dañino ko wiyete taqwallah woni kulol Allah bandiraɓe kulol Allah woni foof batten haqqillaji men gartiren haqqillaji men kulen Allah hulde Allah tan woni foof sa huuli Allah tan an ɗo gonɗa foof an e Allah on majjodirani bandiraɓe sa huuli Allah ɗo mbawɗa wonde foof an e Allah on majjodirani Allah wiye hadisul qudsi ana enda zanni abdi bi wa in zanna hayrun falahu wa in zanna sakkan falahu Allah wi ko min subhanahu wa taala min mbaɗa woni e yirde jiyaɗo am hol on jiyaɗo am kulɗo Allah jiyaɗo kulɗo Allah o kala ko sikki so sikki moƴƴere so yeehi Allah o tawa toon moƴƴere so sikki ko wona ɗum so yeehi Allah o tawa toon moƴƴere nde saabu holko ardi sikki sakko o holko ardi sikkude nde ardi sikkude ɓernde makko nde ko ardi ɗum ko taqwallah woni kulol Allah bandiraɓe mbatten haqqillaji e koye men ganden hakkude no mbimi joni ni tan hakkude Allah e maccuɗo mum kulol Allah tan qalatil arabu amanna qul lam tuminu kono Allah winoɓe walakin qulu aslamna wiide min mi gonɗini Allah tan gonɗingol Allah ngol ala taqwallah Allah wi ɓurani kam e on gonɗinogol Allah ngol mbiyen qalu aslamna minen min gari jebbilade pittali amen min gari jebbilade koye amen min gari jebbilade ɓesguji amen e holko wiyete Allah woni holko wiyete Allah woni taqwallah Allah kañum e hoore mum woni ko min wi Allah min Allah woni kulol Allah kon kuli Allah tan kala no mbawɗon wonde onon e tabarakallahu on majjodirani nelaɗo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ko ɗum anduno bandiraɓe ɗum waɗi dendagal gueɗe makko o yaadi hen koye kulol Allah nela sallallahu sallam mawnikinaki jikkuji makko ɗi o jogui ɗi noon konko Muhammad sallallahu alaihi wasallam o itti ɗum koye jikkuji Allah tabaraka wa taala nde wonno bandiraɓe mbattere haqqillaji Allah wi ala nehɗo nelaɗo Allah sowona min Allah tabaraka wa taala ko min nehi nelaɗo Allah ko min ƴetti responsabilité hooram nehimomi ƴettumi jikkujam dokkumomi woni nelaɗo Allah o jogui tan ko jikkuji Allah ay so neɗɗo nehinomo o jogoto ko jikku neɗɗo so joguimo jikku neɗɗo ne wawi wasde jogade kulol Allah kono jikkuji Allah ɗi foof ardi hen ko taqwallah woni kulol Allah Allah wi koye jikkujam ƴettuɓe mbattumomi hen nde wonno ene gonɗe noon e sariyaji men ɗi joguiɗen ɗi annabi sallallahu alaihi wasallam lebbi ɗiɗi e nder reedu yummiraɗo o bammo ko yeehi o jibina haw dañi duuɓi nayyi won wiɓe ko duuɓi jeegom ɗum ɓuuri sellude noon ɗum ceerno men Seydil Hadji Malick Sy wi radiyallahu taala anhu o wi ko ɗum ɓuuri sellude duuɓi jeegom yummiraɗo o hawri e ladial ɗum ɓuuri sellude o yehi haw dañi duuɓi sappo e ɗiɗi mamma ko gondunoɗo e makko mo yakorino hayso juulani ene hulono arabeɓe ne kunno ɗum woni Abi Talib on yalti aduna malaikaji ɗi mbi on mbaɗi posé Allah tabaraka wa taala question holko ɓe mbi Allah ɓe mbi Allah mbiɗa ko oɗo ɓuuri aduna e lakara oɗo ɓuranma kala ko dañƴa ko oɗo ɓuranma an lebbi ɗiɗi e nder reedu yummako ƴettuɗa bammako duuɓi nayyi
walla duuɓi jeegom e aduna omo wurde yummiraɗo ƴettuɗa yummiraɗo makko ƴettuɗa nene makko amina o yehi haw dañi duuɓi 12 o wondi ɗo e mamma ko hayso juulani araɓeɓe ene kormi ɗum woni abi talib hayso wona juulɗo omo araɓeɓe ne korminomo kadi omo yinno nanaɗo mouhammadin sallallah alih w sallam saabu ko tottonoɗomo ƴettuɗa on duuɓi 12 wadde duuɓi 12 nelal sa sallam nelal sa sallam fuɗɗi natande coono allah wi noon wonko jinmi momtude saabu so wurde yummako walla o wurde bammako mo yaltu gueɗe sukaɓe heɓtomo hono ɓiɓɓeɓe goto fof no min ɓiyam no heɓtorto kam walla goto fof no ɓiyum heɓtorto ɗum hande so ɓiye yalti e société o walla yalti e nder leegal he haɓama sa yalti aɗa wawi arde mbiya ko min so yummako so ene wurno wiya ko min jibini ɓurɗo aduna e lakara nelal sa sallam noon allah wiya ko ɗum noon guittami inchallahu taala bandiraɓe yewtere nde gasani de ken jokkitoɓe ɗum ko waktuji ko hojomaji men ɗi gasi ha laaɓi ceer ɗum noon ko Thierno Salif Barry arno e yewtere mon wiyetede Dingiral l'islam arde yewtande on tabarikallahu yewtere mon diine ɗum noon eɗen calmina no feewi dendagal hettotoɓe télévision mon WARAANGO-TV en calmini hen noon no feewi DG Abou Ba eɗen ñagonomo Allah tabaraka wa taala yo Allah wat sutura e dendagal hettotoɓe télévision o in uridu illa al islaha mastaɗatum wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu